onon rewindotoɓe bowal ganni rendo pinal e neesu on calminama on juurama on mbiyama yo jaam e kisal Allah wonemo nduɗo lewru no gonɗen noon ko lewru jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓurɗo windere ɓurnaɗo windere jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam noon ina mawnine ko ɓuri joni duuɓi temedere pawɗi ɗo e nder leydi Sénégal so ɗum waɗi hakkillaji fof no ketoto Tiwawon kono kadi hakkillaji ina poti hedde to Fouta Tooro sabu so Tiwawon fuɗɗi gammo e 1904 Daara Halayɓe fuɗɗi gammo 1906 e yamirore Alhajji Malick Sy holi o puɗɗonoɗo gammu e nder Daara Halayɓe on ko Alhajji Mammadu Muusaa Ly ko kam garɗen jibbude nguurdam mum hande kono noon gammu o mawninta ko jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo mbo aduna qirlani wonde e nder ko l'islam ari tuggi 610 nde simore adande terloto e haare hirra fewde ñallungu nge julɓe ina jaara e milliard uji ɗiɗi pawɗi ko ɗum saabi ni yurnittoɓe tarikh kolliri wonde e nder tarikh aduna o nelaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam woni ɓurɗo darade ɓurɗo wonde sagata e nder aduna o gila noon nde wiyata aduna e hedde 570 won wiɓe so 571 ha nde o hawrete e ladial e 632 nde o heɓata annabagal dalloto e makko e hitande 610 tawa omo yaare duuɓi 4 duuɓi 23 ɗi omo woni annabi gila nde o ferata ha kala ɗe o rewno sernaɓe ɓen ɓe foof ndewi hen rewi hen Mouhamadoul Bouchiri jimɗo Bourd kono kadi rewi hen Alhajji Malick Sy dewɗo nelaɗo gila hade godangal kono kadi e ɓen ɓe taariki woppidi en to banggue yidde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en mbawa wasde limtude hen Alhajji Mamadou Muusaa Ly mo Daara Halayɓe holi gonɗo o Alhajji Mamadou Muusaa Ly Alhajji Mamadou Muusaa Ly mbiyen ko adi fof ko ɓinguel fergo sabu o jibina koto leydi Mali e saaha pusgu Nioro eɗen gandi nde gardiɗo jihadu o yani Fuutankoɓe poola pusguji mbaɗi woodi hewɓe heddiɓe toon ha hande eɓen toon ɓe mbiye Fuutankoɓe hay ɗemgal mabɓe ngal eɓe kalata pular ngal wiite toon ko Fuutankore kono kadi won wonɓe ƴettuɓe lawol kooti e nder ɓen ƴettunoɓe lappol ina koto ina jeeya hen bamum Alhajji Mamadou Muusaa Ly kanko bamum Alhajji Mamadou Muusaa Ly noon o wiite ko Muusaa Saydou Siré Hamet sawa kunna ɓoyɗo jamli Mamadou Muusaa Ly nene mum wiyete ko Mariam Ndiaye Hamedine kono kadi sen belama mbiyen Dado Dieynaba walla mbiyen Dada Malum Hamme Jobbolam sen belama mbiyen Dado Dieynaba Demba Hoggo Boubacar Alhajji Pati Youssouf on woni debbo Dimo kono kadi debbo Jambaro gonɗo sababu ha Alhajji Mamadou Muusaa Ly yetti Daara Halayɓe kanko Alhajji Mamadou Muusaa Ly noon o fotata yiide aduna ko hedde hitande 1987 ɗum so ƴewdama ene joɓadama si natate hayre Degembere ma taw duuɓi 23 pawi hen kono nde ceerno Muusaa Saydou Siré Hamet sawa kunna ɓoyɗo jamli nde hotata Fuuta nde Allah ne yennombo ɓiɗɗo on ɗon ɓiɗɗo noon ko tiggo wonno
walla woɓɓe mbi so heewi o yarat ko duuɓi ɗiɗi, woɓɓe mbi so heewi ha heewi o yarat koye duuɓi tati. E nder lappol maɓɓe kotol noon ɓe jaari ko koyɗe ummade foose ɗo jibinaɗo. Foose noon kadi ɗo Alhajji Mammadu Muusaa Ly jibinaɗo woni koye nder Nioro kono ko diwan biteɗo Weela. Nde ɓe jaari koyɗe ummade foose eɓe paati Fuuta Tooro, eɓe nawri oɗo tiggo wona Alhajji Mammadu Muusaa Ly. Taarih hito woni haala holliri en wonde laabi kewɗi sohnajo o sabu hortade sabu tampude ina joƴƴina ɓiɗɗo o e laawol ɓe jokka lappol maɓɓe, kono caggal mum wooda ƴettude ɓiɗɗo o abbina ha hankadi ɓe gandi datte ala ndaale ala, ɗum ɗo ko sirlu Allah woni hankadi hayso lor nan ɗon, hayso tampere nan ɗon, alay sago Alhajji Mammadu Muusaa Ly yurut yetto Daara Halay. Kono noon bam makko Mammadu Muusaa Ly kañum e nder lappol mum heɓani yettade, sabu hawre ladial koye laawol o maayi koye nokku biteɗo Ndulmaji Demɓe. Ndulmaji Demɓe hannde tawate koye nder diwan Matam e nder falde Matam e hoore mum. Haɗata noon jinnaɗo makko hono Mariame Ndiaye Hamedine walla mbiyen Dada Dieynaba Demba Hoggo Boubacar Youssouf, kañum de jokki lappol mum ha yettoyi Daara Halay. E nder duuɓi makko less kanko Alhajji Mammadu Muusaa Ly o naati duɗal Qur'ana ngam jangude. O jangi Al-Qur'anil Karim haw jofni. Alhajji Mammadu Muusaa Ly ummini lappol ngam jokkoyde jangde mo. Ngol lappol jangde nawimbo e nder nokkuji kewɗi e nder sernaɓe e nder Fuuta, nawimbo to Pire, nawimbo to Mauritanie, ruttinimo ni ha to Mali to yiyeno aduna. Ngal ɗo gandal ngal o heɓi e nder nde ɗo jangde ngol ɗo lappol fof, ngoɗo heblo timmungu, caggal mum ko wawno hebde hen fof warti o jooɗi muɗo Daara Halayɓe ɗo. Daara Halayɓe wonti wuro lamorgo ngo hay goto wawa innude taw innani Alhajji Mammadu Muusaa Ly. ɗon e Daara Halayɓe noon o fuɗɗi ɗon gammu, ɗum ko duuɓi ɗiɗi tan caggal nde gammu Tiwawon, sabu gammu Tiwawon ko 1904, gammu Daara Halayɓe ko 1906. gila nden ha joni ngol ɗo mawningol jamma jibinede nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam ina ɓeydo hewde doole, ina ɓeydo sembulinde kala hitande, wonandi ummotoɓe Mali, ummotoɓe Gambi, ummotoɓe Mauritanie, en kalani kam ummotoɓe e diwanuji 14 leydi Sénégal. ina wiye kadi kanko Alhajji Mammadu Muusaa Ly ombo jeeya e sosɓe gammu Dakar biteɗo gammu Halwar baɗeteɗo to leegal Medina. ina gasa taw o sosdi ɗum koye ceerno Muntaga Tall. Alhajji Mammadu Muusaa Ly mo Daara Halayɓe hawre ladial koye hitande 1970 1970. nden hitande kadi ina jiƴƴi e mahgol juma mo Daara Halayɓe. kanko Alhajji Mammadu Muusaa Ly noon caggal nde o hawre ladial ɗum ko darnono ɗon ina jokki ko adi fof e gardugol ceerno Hamidou Mamadou Muusaa Ly kawrude ladial kañumne ñande 1 lewru avril 2017 ɗo e Dakar. caggal mum ko koddo Alhajji Mamadou Muusaa Ly woni hono ceerno Nourou Alhajji Mamadou Muusaa Ly ko kañum jokki kadi yaɓɓude pele oɗo jiyaɗo Allah. ko arnode tan yidde hollirde hunde e nguurdam nde ɗo tagore Allah, ƴettude gueɗe mum fof waɗi ɗum e diine l'islam, jebbili hoore mum kadi to banggue tarbiyu. ceerno Saydou Nourou Dine Tall kañum e Elhadji Malick Sy yeehi ha ceerno Saydou Nourou Dine Tall wi almudu yoni ɗum e Alhajji Mamadou Muusaa Ly.